weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkosan yoni to lojolo to wuuro guijile to mafondu ɗal haya to hudallayi to sincan jakiri to agrissa to hella bira to ɓoggel ceeni to drémisa to jokkudi to gappugu to gana funnague to murtoɗe cabbule ko on takkosan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to likseyba gurale yero baba kane ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko accident lawol e dow lawol bitegol lawol yakare woni route national tolno wuuro guiru waɗi mayde goto e barmuɓe hewɓe to leydi Sénégal ko bis umminoɗo Dakar tawi kadi ko jollunoɗo yimɓe Sidiki Kaba fanoɓe Tambacounda kañum waɗi accident lawol hay goto mayani hen kono waɗi 11 gañiɓe e nder ɓen nayona tampi to leydi Mali ko yimɓe jeegomo tawi ko yimɓe jeegomo tawi ko jaggue mawɗe nder leydi he teeɓa tuma noon ko yinnode nder guidde laamu colonel Azimi Goïta to leydi Sierra Leone ko station woni dépôt station mawɗo dépôt essence mawɗo fetti toon fettande mawde no feewi ko famdi kala capanɗe jeenayo e ɗiɗo neɗɗo maayi hen capanɗe jeetata woɗɓe mbarmi hen to leydi Tunisie ko mandat d'arrêt waɗa contre Moustapha Marzouki gonnoɗo hoorejo leydi ndi to leydi Ghana ko aleda janggo joɗoto jonde tawa ko jonde jeeyaɓe e fedde CEDEAO ko fate yurnitade gonka leydi Guinée e gonka leydi Mali bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. Ceerno Djiby ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djiby ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala Ceerno Djiby ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani Ceerno Djiby ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓernde ma woni Ceerno Djiby ne safra rafuji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol Ceerno Djiby ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala Ceerno Djiby ne tawi oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 Ceerno Djiby ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde ɓe mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA Ceerno Djiby ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadiɗo ɓalawal danol kala Ceerno Djiby so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baballa janowo bargal Ceerno Djiby ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji Ceerno Djiby base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie to legal bitegal Nettek
en tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reeɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. maître Adama Baldé ko guinɗiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo récogne mondial ma. maître Adama Baldé ne safara fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo yawrani ɓen ustaraɓe goragu e wonduɓe humre kala. maître Adama Baldé ene safra yanoɓe barogal. maître Adama Baldé ene jogui ɗon ngal wonande ɓen commerçant ji e ɓen asoɓe kanŋe e yimɓe dawrugol e ɓeɗon wiyeteɓe ko musicien ji kala e dendagal kala fannu mo neɗɗo dillata. maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo dutto e fina tawa mumen dutto e gande mumen. maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala ko waɗata yo wat ƴewgal yo ƴewdo. maître Adama Baldé ko spécialiste puro koyɗi bawɗo listihara. maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni nder Mbacké caggal nde waɗi tour du Sénégal omo tawe nder Mbacké to leggal bitegal Mbacké Dembo. to Mbacké Dembo sara daral baali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettula. so tawi kadi ko yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone bureau makko mbatta ko 33 976 12 00. so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla kadi mbaɗa 77 949 73 83. maître Adama Baldé ene wiya dendagal Mauritaniaɓe e oɗo saaha joni ƴewgal ko promotion o waɗi tan toon ko gratuite hay mbuɗo yoɓetake. maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu pirowo koyɗi bawɗo istinjab. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi e ɓen ronkuɓe hebde kayitaji. maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene naata yo yurno. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen worɓe ronkuɓe musidɓe tedduɓe yitade koye mumen e dewle e ɓen rewɓe kadi ronkuɓe yitade koye mumen e dewle kala omo wawi safrude jomumen ha no hannirta ni. maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden danɗo faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Allemagne ko wat bonijo goto tawa kadi ko jolnoɗo e nder train woni lana jorni e nder nokku biyeteɗo Bavière kañum tigui ƴetti aseta hande o laaɓi o yiwi yimɓe hewɓe e nder train o hay goto wasani hen fittade mum kono hollirama kam yimɓe hewɓe mbarmi hen kanko wat bonijo o teɓama haw ɓici oɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki hen beele ne ande kay holko saabi komo waɗa ngal ɗon badala koto leydi Mauritanie paaɗen e dow lawol yakare woni route de l'espoir ko accident musɗo waɗi toon tolno wuuro witego Guérou tawatego e nder falde Asaba ko autoji ɗiɗi pelbodiri waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum e barmuɓe tampuɓe accident o noon waɗi ko aljuma hanki o 5 lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko auto mo hinde Mercedes 190 kañum felɓodiri e auto goɗɗo mo hinde Toyota Avant 6 matériel uji kewɗi kadi boni hen hollirama noon ko camion goto taw ko camion gros porteur pannoɗo e dow lawol tawa kadi on camion joom camion waɗani ko wiyete panneauji signalisation holliroji wonde camion o ko panɗo ko ɗum saabi oɗon accident ha joni ko leydi
Mauritanie keddoɗen asoɓe kanŋe ɗiɗo Mauritaniaɓe ɓe gañima aljuma hanki o ɓe gañiɓe noon ko certine obi woni tigui obi beddonoɗo ko on noon certini mum woni piltini kañum tigui filtiyani e mabɓe ɓe gañima hen e nder falne toɓe mbiyata zone tampon di saaha ɓe gonno noon koye yilade kanŋe e nder oɗon nokku tawi alda e yamirore saabu on nokku ko kaɗaɗo yettede gañiɓe ɗiɗo ɓe kala ɓe gaddama to hôpital mo rata e nder ñalawma aljuma hanki o nde ɓe jetti juuɗe safroɓe ko ɗon tigui ɓe keeɓi safruji mabɓe hano hannirta ni ko ñalawma aljuma hanki o kadi ɓe mbawi yaltude oɗon hôpital o biji ɗi noon beddano tigui koye nokku biteɗo Gueley Bat el Voula caggal ɗum noon tawe caggal ɓalala leydi Maroc woni mur de protection ene tawe temedere capanɗe 5 kilométre tawa o ɓaaɗi o hirnague wuuro Zoyrat ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha to Rosso cour d'appel mo Nouakchott ɓe calima noon ha sori ladde ɗaɓɓade woni tirta ko liberté provisoire nde hujjikintoɓe nangganoɓe e saaha dillere wannode to Erkise ko ñande aljuma ɓennuɗo ñande alkamisa ɓennuɗo noon ko ñande hen tigui ñande hen tigui juge walla sali cour d'appel mo Nouakchott sali tigui nden ɗaɓɓade taw ko liberté provisoire wonande ɓen nanggaɓe 54 neɗɗo noon nana coka tawa kadi ko nangganoɓe nden dillere woni seppoji bannoɗi to Erkise ha galleji kewɗi e bureau ji kewɗi taw ko bureau ji Somelec e bonnanoma hen ɓen 54 nanggaɓe hen noon tawe nana coka ene waɗe mabɓe kadi wonɓe sous contrôle judiciaire ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen juge d'instruction mo tribunal mo Zoyrat kañumne yamiri yo ɓeɗo sagataɓe joyo tuumaɓe ko kañumen jooɓi fittanu biyetenoɗo Ousmane El Selbani baranoɗo e boli Zoyrat ñande aleta ɓennuɗo kamɓe kala joyoɓe kala o yamiri yoɓe ɓennine to kaso mawɗo mo Nouadhibou kamɓe joyo kala noon koye autoji sinim ɓe mbaɗa tawa kadi auto police ne waɗi ɓe escorté ha toon to Nouadhibou Ousmane El Selbani noon ko aleta ɓennuɗo o wara tawno tigui omo wara e bedda ɓandu makko ne fiya labɓe kewɗi no feewi omo yaranno noon edde duuɓi 3 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamedou Ahmed Hayded ko ministre de l'équipement et des transports e c'était mum timmuɗo ɓe mbaɗi visite ha to wuuro Ross nayiɓe to noon ko yidde yurnade nokku kay to golle poɗɗo foɗɗe fuɗɗade ko ɓooyani taw ko golle mahgol pont hakkude Ross Mauritanie e mo Sénégal e nder visite noon o visiti nokku o nokku to pont foti affaire ɗo o yettima kadi o visiti nokku e Ross ha joni to booli gonɗi e fewnede taw ko booli tartitoɗe wuuro Ross ngo o yettima kadi ha e nokkuji tawa kadi ko site ona site noon ko ɓeɗon egginaɓe galleji mumen tawa kadi koto pont foti affaire ɗo e nokku to kodi o wawi tigui yettade e ɗiɗon nokkuji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder nguna jillu noon kanko ministre de l'équipement et des transports o waddi jillu ngu noon koye waali no trasa wondude e hakkimo Rosso ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Sidi Ould Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ko 1990 neɗɗo kolkisno e nder waktuji 24 cakketiɗi e nder ɓen noon 90 tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid-19 e nder ɓe cellano ɓe 40 kefti cellal mumen paati galleji mumen hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittanu mum ñalawma hanki o seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗena Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum mbaɗino kewedde kala subaka aseta hande on ɓe kolliri ko 1,950 neɗɗo kolkisono e nder waktuji 24 cakkitiɗi ɗi e nder holkiso nen ko yimɓe ɗiɗo tan tawa ko fiɗaɓe Covid-19 e nder pourcentage ko 0,14% ɗiɗo ɓe kala ko communautaire woni hay goto anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe kadi ɗiɗo kepti cellal men paati galleji men taton ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum leydi Sénégal ene yaare ñalawma hande o 93 en yimɓe joyo winditiɓe doggol corona hen 92 keptino cellal mumen 1,660 neɗɗo woni ko hawrela diala 13 noon ɗum woni ko heddi ñalawma hande o e juuɗe safroɓe nder jokuli leydi e kala ha joni ko leydi Sénégal keddoten bis goto taw ko mo Sidiki Kaba wanno e juuɗe yimɓe mum e yaadiɓe mum umminoɓe Dakar fanoɓe Tambacounda on waɗino ko on bis waɗi accident e dow lawol ko ponoyala makko noon fetti ko ɗum saabi accident o bis o yani ha waɗi tono woni tigui waɗi tallo barigal accident o noon waɗi ko sara wuuro witego Mbaye woni wuuro Mbaye ɓe waɗi no waɗɗa
waddani kungel accident o noon hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum kono sappo e goho neɗɗo barmi hen e nder ɓen barmuɓe hen nayo ene tampi sanne Sidiki Kaba e ministre ma Yassina Camara maire mo Koungheul wondude président du conseil départemental hono Assane Diop gari ha to dispensaire mo Koungheul to gañunoɓe tawateɗo ɓe mbawi tigui jimde mabɓe e sembitindeɓe ko addi kay dendagal gañuɓe kala ene ɓennine to hôpital mo régional mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Adama Faye ko keynuma Macky Sall horejo leydi ndi ko banduma gorko Mariama Faye Sall ko neɗɗo noon caliɗo Macky Sall no fewi e kala saaha o serani critique de e ñingde Macky Sall o tafino lamɗa makko walla mbiyan sete makko dawrugol o inirno ɗum noon ko defara so gokko o tafino noon o waɗino listiji makko o sari ɗum e nder yoga e nokkuji ko fati e gembanade ɗiɗon sumgoji local tijjaɗi ñande nogas e tati lewru janvier 2021 kono noon hollirama dendagal listuji makko ɗi o jojjino kala mbaɗama rejeté ha sori ladde woni calama ha sori ladde e nder nokkuji to jojjinno kala ɓe hollirama noon saabi addani ɗino listiji noon taw ko listiji makko addani ɗumen salede ko dendagal couleur-aji tawateɗi hen ɗi kala ko couleur-aji ɓattiɗi walla ko hono couleur-aji tawateɗi e couleur-aji Benno Bokk Yakaar o hollirama noon e wiide jayde observateur e jayde éco kala wonde couleur-aji makko noon kanko bulletin ngaji makko kanko Adama Faye waɗi ko couleur-aji ooli e marron ene tawe hen noon natala puccu tawa kadi ko bangu bibde ko bitana burangu ko ɗum tawete hen so tawi noon ko couleur-aji Benno Bokk Yakaar ko couleur beige taw marron ene waɗi hoore puccu e dande mum kala ko ɗum woni couleur-aji Benno Bokk Yakaar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen liste catala gen sa bopp mo Bougane Gueye Dany waɗama rejeté kañumne salama ha sori ladde nde kabaru o noon yalti ene sikka kabaru o yalti noon ma sikke kay ko asmane yani e koye dendagal jeeyaɓe e ngal ɗon catala bitegal gen sa bopp ɓe Dakar e gaddugol Bougane Gueye Dany addani listiji ɗi noon rejetéɗe woni salede ko wiide kay wonde inde ɓeɗon wiyeteɓe suppléant inde ɓe timmani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko fate ɗina sumgoji local gam yidde gembanade ɗum noon tawlirama tigui listiji ɗina sumgoji local tijjaɗi en janvier 2022 capanɗe jeegom e jeeɗiɗi coalition e lendaji dawrugol mbawi joƴƴinde haalisaji mumen gam yidde woni caution to boña biyeteɗo caisse de dépôt et de consignation woni CDC tawi kadi ko gembaniɓe commune aji nogas e goho woɗɓe taw ko coalition ngaji wondude parti landaji dawrugol ɓen joƴƴini gam gembanade départemental ji foof so rentine hawra capanɗe jeetati mbiri gembaniɓe ɗiɗon sumgoji on haalis noon taw ko caution moɓe joƴƴini hollirama noon e limore so tawi kay limore nde ne feewi ko 1 milliard 320 millions woni milliard ne fawi temetere nogas millions francs CFA ko ɗum woni ko rendina e wiide jayde libération ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena leydi Mali dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama mbaɗi cibtol mumen woni rapport mumen golle golli e nduɗo lewru octobre mayno ɗum ɓe kolliri tigui tugui go lewru octobre ha ñalawma hande o ɓe mbaɗi opération ngaji kewɗi noon ko wayno Mali ko e opération ngaji goɗɗiɗi ballal partenaire uji mabɓe tawateɓe e nder leydi he ɓe kolliri noon ɓe mbari kene wona terroriste nogas woni seɓɓitiɓe nogas ɓe jooɓima pittali men ɓe mbaɗi opération o kadi haaɓe mbawi wadde woppidde chinois ji tati taw ko dahanoɓe woni 3 otage chinois dahanoɓe kene wona joni lebbi ɓe kolliri kadi armé o nan darino dole mum ponno beele kay pont ma ene fewnite taw ko pont mo seɓɓitiɓe pettinno ha hakkude tawateɗo hakkude Jabali e to wiyete Dago Fori oɗo saaha joni noon golle pont ɗo goni tigui koye fewnitede hano hannirta ni on pont noon tawi tigui e nder région mo Ségou ɓe kolliri kadi e nder opération he ɓe mbasi hen dadiɓe nogas jeeɗiɗo dadiɗo mbasi hen pittali men wondude gollotoɗo goto taw ko Jambour jiyaɗe cotala munisma ɓe mbarminama kadi hewɓe woɗɓe ɓe mbawi kadi bonnirede matériel kewɗo e nder nduɗon lewru maydu ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali dadiɓe ɓe hinde police gollotoɓe 16e arrondissement
ɓe jiiɓe o 16e arrondissement ɓe Bamako ɓe jiiti kadi ɓe petti réseau mawɗo no feewi dartorinoɓe kayem dartorinoɓe helde magasin aji taw ko magasin ji boutique aji yeeyoɓe téléphone aji portable o ɓe cakkitino yande noon koyeɓe cakkitino noon yande koye magasin goto jeewo portable tawateɗe to rond point général Soumaré e nder légal Sotiba ɓe janno e makko noon ko ñande jamma 12 lewru octobre hitande ujunnaje 2021 e yamirore commissaire Yaya Jambele enquête udditinoma hen ñande 22 lewru octobre ndo maynudu noon ɓe teeɓima suspect gadan o ɓe ñani on noon biyeteɗo inde makko fultiri ko Alkulala Ba e Alkulal Ka ko ɗum woni inde makko ko on noon haalti dendagal ɓe gollitino kala kamɓe kala ñande 27 lewru octobre maynu ɗum tawa ɓe nangganon ɓe darima yesso ñawoɓe yesso procureur hen tata noon mbaɗama e mandat de dépôt nana padi visa ji mumen faade kasoji mawɗi nayaɓo o noon woppitama ha laaɓi ha joni koye ndin on fannu keddoɗen ñande 2 lewru novembre gonɗen ɗum suudu ñawore ndu Bamako ɓe jandini ñawore 49 e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko tumaɓe ko fate jeeyede gueɗe seɓɓitiɗe woni tigui jeeyaɓe terroriste en e nder ɓen noon hen 49 e jeeɗiɗen ɓen 49 e jeeɗiɗo hen goto ñawam peine de mort sappo e jeeɗiɗo noon ñawama ɓe coke kaddi gurdam mumen saabu coke kaddi gurdam en hen jeeɗiɗo goppitama ha laaɓi 53 kadi ñawama ɓe ñawira ko par kuntima so woni tigui ɓe tawtoraka ñawore nde hollirama kadi ko ñande 15 lewru jolala gonɗen ɗum ko ñande hen tigui udditta ko fate ñawore ɓen tumaɓe dirkude e dirtinde e ɓurtingol koppareje leydi ɗi woni ko wiyete crise économique et financiére koto leydi Mali ha joni keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade ɓayini communiqué mummo tonggode 610 ko fate mborosa covid 19 o holliri noon ko ujunere 136 mo neɗɗo kolkisa hen 36 tawama ko fiɗaɓe covid 19 gasiɗiɗo kepti celal mumen goto hawrela diala 60 nana antiri 11 ne tampisandema ballite to banggue fofago leydi Mali ne yaare oɗo saaha joni 16 ujunere 133 winditiɓe doggol corona hen 14 ujunere 1jeeɗiɗo keptino cellal mumen 1 ko ɗum woni ko rafi ɗum woni tigui mayɓe ɓe rafi o yooɓi pittali men tugui ko mboroso naati leydi Mali faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen Mali naɓe jeegomo taw ko jaggue mawɗe no feewi man mbaɗama tigui ko wiyete bandade dépôt e nder yontere ɓennude aljuma hanki o noon dadiɓe ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi tigui confirmé woni ɓe tengtini oɗon habaru kamɓe jeegomo ɓe kala ɓe tuma tigui ko yinnode derguide laamu colonel Azimi Koita gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni e nder ɓen jeegomo ne tawe hen mennoɗo wonde secrétaire général à la présidence de la république e laamu bandawo e goɗɗo taw wonno chef de service de renseignement e saaha laamu bandawo Kalidou Doumbia gonnoɗo secrétaire général à la présidence e saaha laamu bandawo nana on noon nana soka to camp 1 mo gendarmerie mo Bamako ɗum noon ko guila o soka ko guila ñande alarba ɓennuɗo kono noon kadi hono Kazuma Goita on ko gonnoɗo chef de service de renseignement on noon nanggama kene wona lewru joni on nangga kay o nanguida ko yimɓe nayo waɗɓe e nder ɓen noon tawe hen commissaire de police goto wondude e ceernaji goɗɗo ko kamɓe nanguidano ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mimata leydi Mali koto leydi Éthiopie paɗen groupe aji taw ko pelle rebel en jeenayo ɓe mbawi sifodirde e oɗo saaha joni ɓe mbadda junggo e fandu gam yidde habtade laamu kay e gaddugol laamu Ahmed Abim ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ɓe battima lamorgo ngo e tawa kadi koye gaddugol ɓeɗo witeɓe de Tigré woni TPLF ɓen noon ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni ɓe guila aljuma hanki o ɓe tawe to wuuro witego Amhara noon tawe 125 kilométre to rewo lamorgo ngo ɓe kolliri noon kamɓe ɓe tawtiri ɗon ɓe tawi ɗon robɓe ɗen wiyeteɓe OLA woni armée de libération de Orom ɓen noon e oɗo saaha joni kollirama tigui kene wona guila e lewru août koɓe sifodirnoɓe gam yidde waddude junggo e fandu habtade laamu ngu e oɗo saaha joni kala ñalawma noon ɓene ɓeydade ɓeydo ɓattade lamorgo leydi ndi ko ɗum saabi noon laamu dowlaki tedduɓe Amérique
waɗi erango faade dendagal ɓesgu mum tawateɓe ndera leydi Éthiopie nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde e kala saaha noon nde ɓe mbaɗi nden haalande tawata ko leydi ndi tawata ndin leydi to fayi to wona to moƴƴi kabaruji men ɗemgal Pulaar koto Sierra Leone paaden ko tana musɗo waɗi to Sierra Leone e nder lamorgo leydi ndi woni Freetown ko lamorgo leydi ndi woni tana o noon hollirama tigui 96 neɗɗo mbasi hen pittali mumen aljuma hanki joyi lewru jolala hitande ujunere 2021 hollirama noon ko fettande mawde fetti toon tawa kadi ko woni tigui ko dépôt station goto kañuma fetti toon o nden fettande noon hollirama saabi ɗum ko accident vers la goto waɗi accident ha vers la o sumi ko guna cumi noon tawa kadi ko nder zone mo mbiyata zone industriel mo Freetown ko ɗum saabi oɗon station sumi cumo musgu no fewi ha yoga e galleji mbawi sumde hen yimɓe hewɓe hollirama tigui mbasi hen pittali men mbiɗen 96 e wiide hono e wiide Mohamed Julde Diallo on ko cukko hoorejo leydi ndi e subaka aseta hande o wawi tigui yettade e nder oɗon nokku to accident o waɗi holliri tigui 96 neɗɗo mbasi hen pittali men 68 woɗɓe mbarmi hen barmande musde no fewi o holliri noon nder yoga e ɓen ma eɓe jaltina tigui ko nder werlaji mum yoga hen kadi tawa koye boliɓe hen ko nder galleji men saabude station sumi nde cumu ngu wawi tigui rebde ha naati yoga e galleji ɗi goɗɗano oɗon dépôt carburant ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Ghana paaɗen to leydi Ghana catala CEDEAO woni tigui koye heblanade ko aleda janggo o ko fati to Accra lamorgo leydi ndi heblanade noon ko fate batu fatu CEDEAO gona batu noon ko yidde yunitade ko fate gonka leydi Mali e gonka leydi Guinée Conakry ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Tunisie ñande aletta ñande alkamisa naya lewru jolala gonɗen du juge mo leydi Tunisie o waɗi tigui mandat d'arrêt faade gonnoɗo hoorejo leydi ndi biyeteɗo Monsef Marzouki mo serani e kala saaha ñingde laamu ka Sey Saïd gardiɗo leydi ndi oɗo saaha joni Monsef Marzouki ɗon oɗo saaha kala tawte ko nder leydi France koto leydi Tchad paaɗen ambassade Abdourahmani Koulamalla ko joguiɗo konngol laamu transition woni porte parole laamu transition ngu leydi Tchad o jaabima chef rebelle Tchad naɓe hono biyeteɗo Temmama Erdani bannoɗo haalande mum e radio France international ko fati condition mo rokkuno e nottade oɗon noddago laamu leydi ndi noddi ko fati dialogue inclusive yidde kay kamɓe kala yoɓe joddo ɓe mbawa yewtide haaldide beele pamodiral e jaam heeɓe e nder leydi hen o holliri noon laamu ngu e oɗo saaha joni ene werti junggo mum ene waɗi erago faade dendagal ɓeɗon wiyeteɓe roɓe len ha e londiyankoɓe dogɓe wonɓe caggal leydi kala e waɗanoɓe mandat d'arrêt kala nde mbawata artude e nder leydi hen ɓe mbawa kaldigal hakkude mabɓe beele ɓe mbawa ɓamtude leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to banggue YouTube ko miñumen Seydi Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on